Balde, meɗen heɗi ma. Ay, wallahi tal. Ay, un instant. Balde, meɗen heɗi ma, Balde. Balde, udditu micro on. Jam e kisi men, on salminaama, on weltanaama. E banndiraawo on, Santé Beauté, Koyin, ɗon e jam? Meɗe e jam. Ah, e karamoko en, konto kata Donsojo on fuɗɗi? Ah, miɗa lanndi. Ah, ka okkondirɗon e ɗoyru. Si woni ha Donsojo ukkondiri, Donsojo si ukkondiri e ɗoyru, na haray kata naati. Awa, min mi yewta e jama on fof ka réseaux sociaux ɗo, ko min Congo Brazza. Mi haalta innde o tagaaɗo, kum petit um. O yenni yumma, o yenni ben an, o yenni famille amen fof. Min ko arta ɗo e Dembi wala, o yi'a Allah haa hannde. Haa hannde mi yi'aali mo. Min waaldaali danki. Min ndokkidaali mira ñiiri. O toɓɓa Allah yitere haa hannde, mi toɓɓaali mo yitere haa hannde, gila o taga. Gila mi taga, min kadi ka hoore leydi ɗo mi yiidaali. Alaa huunde ko sifo e an haa mettan mi. Min noon ɗo mi anndi so mi yii mo e erreur, mi naata e mi haalna mo erreur makko, mi tewataa mo, mi yennataa famille makko. Il est comme ça, ko ni anndirɗen mo. Goɗɗo kadi supportaali mo kadi o ari o yenne. Mais a haalanno men au début, men sikkiti. Kono ko ɗum kadi waɗi ɗum ɗon, ko na en ennemi. Ko ɗum ɗon duwaɗa anndude, na en ennemi. Ko ɗum seedunoɗen, ko fii politique simple addi o problème. Na wonande ma haray ko contre ma, ma en heɓidi problème. Haa hannde heɓidaali problème. Balde, kono point gooto. Ɗi ka wonɗa ɗo, a wuuri a maayi. Si tawi a annduno, waɗirayno ni, an e Camara on bambatano mo, ɓay na en feni. Non, ɗum noon, an noon bari, en anndaa ko feeñi sakko ko wirni. Kono min sa inondola yumma yente, min mi yawi mi bamba yenno o yumma. Mais ka o yenni ɗon bari way to onon kadi on daɗatano ɗon. Sa inondola yumma. Non, non, bandirawo on jento, bandirawo on jento, non, bandirawo on jento taw, acca ɓay on jonne haala, ka sinano a interrompa e men quoi. Non, non, mais ala on coupé, mais l'ennemi de ton ami, c'est ton ennemi. E, accu men yewta bandirawo. Anndi en yango ɗi e réseau. Ko jeyi, ko en fof ko kikala réseaux sociaux ɗa yewtude e mum. Anndi ɗo problème mon konto woni bari. Si aduna on fof woli, Congo Brazza wolaali, ana problème ko. Min si mi woli, ko problème. Ko honno mi woli ko boni? Mi yennaamo, mi demigiraamo. Ko mi yewti ko ko waɗi kon e ko mi addana kon mi yewti fii mum. Mi naali kadi ko kanko, mi naali ko kaari, mi naali ko gooto. Kono si gonga makko ko wi kon, sa inni bonɓe ɓen bonɗo on dogi, haray ko woni bonɗo on, kon woni wullude, umma o yenna. Si mo anndi o bonna, si mo anndi o resira. Yo ndaar hoore makko, joni aaden Allah no yana, ene bareeru ndu newɗa ndu, si ndu ŋatiima, ko mbo lantuɗa. Balde yo. Oui. La reconnaissance, mi haalanno min ni o aroya contre mon. Min ko honno mi wawata reconnaître ɗum, min ko mi suti o ko laamu Alhaji Cellou Dalein Diallo. Non, min ni kam mi haaluno noon, kam mi wolano. A wolno, non fof aduna Allah fof no anndi a wolno, hannde aduna Allah fof jontima gonga. Vidéo ji ɗin no ɗon. Ah, aduna Allah fof jontima gonga, wallahi. A haalno few. Yandi onon ɓe wawa ƴawgol ɗo, intervenir jippolon, parce que ay ɓay ko ɗum ɗo, yimɓe guluuje no addi demande ji. Voilà. Non, accu ɓe ara ɓe haala mo kala point de vue mum on. Ino, mais ino, kono hara na ɓe ɗumanno dow ga, parce que yimɓe ɓe mbuyno faalawo. Muña. Aïssa Abbo Sego nani, onno, ko pullo, vas-y. Allo? Oui, on jarama ɗi. Oui. O, min komi mari komi yiya ɗo, ɗum ɗon fof aduna fof no reeni a wonno ɗum dès le début. Ko golle makko ɗen, o yiltitanto ɓe sutinno e mo. Ɗo mari ko komi wiya ɗo, ɗum min goreejo Lamar goreejo ɗo, mo mi wondi ɗo, on souvent o yiɗaama, o wowlayno fii makko. Inna yo, ko ade jokkuɗo intérêt mum ni. Hay gooto, alaa añuɗo hewta on. O yiɗaama souvent. O minata jamanu ɗo, yo yeggutu fii o, ɓe wasi o exista ko aduna ɗo. Fop yeggita mo, désabonné page makko, ɗi sala no yiiri mo non. Yaɓe ko neɗɗo woɓɓe ko huɗaaɓe, woɓɓe ɓe désabonnata ko. Huɗaaɓe gon ton ɓe, ko no welta ɓe, ko ɓe yaha ka ɓe abono, o yaha woɓɓe o abono. Il y a trop de maudits, mon frère. E min lan anndi ɗo, lan anndi ɗo yimɓe, ɓe haa hannde, ɓe ndaarta e vidéo makko, ɓe yiya mo tun ɓe feƴƴina. Min mi ndaara eno vidéo ji makko seeɗa, ɓay naa mi feno. Kono ɓeyɗa wiyande ɓe ne ko wonɗa ndaar ɗo ko feno woni. On faami ko aade neɗɗo mo intérêt, mo anndaa waɗaneede. A yiya mo tun anndaa waɗaneede. Ko min ta jama yo, jama yo seeɗo o désabonne, o jokka kiifo mo yeggita fii makko few. On faami, ko ɗum ɗum ko mi yeeto jama. Après, venno kan noon jama, ɗum noon mi ndaara eno vidéo ko inata jama, o yiltitanto, mo neeɓi juuti o, o arta e ley koyɗe mo, o coofa e ley koyɗe mo. A wolneno ɗum jama ɗo. Ko ɗum kadi yaltiti ɗo. Haray jama yo désabonne page makko, ɓe sela mo. Ko ɗum mari ko mi wiya, ɓe yeggita fii o neɗɗo. Merci. Merci beaucoup. Merci frère. Merci infiniment. Allez, Janas, vas-y. Allô? Ok. Voilà, Patience, tu veux dire quelque chose? Ou bien?